bange sifaaji defte noon no cifori weelu dañi heen mbiide ko weelu dañi heen mbiide ko maayo dañi heen mbiide ko caangol kono komo haala fayida mo dañjuno e ɓeeɗo ɓiɓɓe rewɓe ɗo heewi huma binneɓe ɓeydoɓe ɗo hali ɗum wiyoɓe ko temedere mbomre o tawi ɗon walla ko temedere mbomre o moƴƴini ɗon ala kangone ko sifi e defte he walla ko sifa e defte he ko tawi ɗon boomi jeetati kamen fone gone guppol fodde ko cifana ɗen o fewni hen leydi ɗo e on zaman kamɓe arabeɓe aara mabɓe so eɓe guppoyama woni fof jogoto ko ngeloba muɗum waɗa comci guppeteɗi ɗi e hirke ngeloba ba so wuppi haljini watta hen habba arta ne jeeya e aada maɓɓe so eɓe guppa ɓe kuccitta koye maayo he no tawrunoɓe eɓe guppa eɓe kuccita e maayo he neɗɗo hen fof jeeƴinoɗo caggal muɗum tawi ko kanko woni caggal mum ala waɗani ɗo ittuni waɗani nde tawi ko imru tan deeƴ tuggude on saaha fayɗo ɗo gonɗen hayso mbaroɗi ne yalta e maayo yana e ma an guptoɓe a huccitta e maayo heen ko caggal ma kam dokkata maayo o hoore nde hucca dow o heddi battowo jeetata o no defte sifori e nder ɗiɗo fannuji tati hen yewtere wi o woppiri on ko yowon kaltoyo mbiɗen ko kono boni kam maɗal kaltoon hen yewtere wi o woppiri on ko gorgol makko sabi ko kaw makko ƴami ɗum yewtere wonde nde noddima an mamoudou guiɗaɗo bakko ɗo yewtere wonde nde wi ko ɗon ñeeña ko fuɗɗi eɗen jiiɗi e anduɓe noon ko ɓuri labde ɗeɗo jewte tati fof ɓe gandeten ɗum joni noon eɗen keɗo hakkude makko e mbiyaɗo o woppi ɗum mbele ko goppugol mi hol walla wona goppugol mi hol battowo jeetata o jaggimo caggal nde wi omo yaha on wi a rufata ƴiƴam poɗɗam ni kay jara noon woni ɗo haal fuɗare en ƴetti ko mbiyeten ko tallorgol walla ko ɓosorgol ko wiyete sa yindire cuddiɗo ma ko mbaɗanta giƴo men to dammugo lamori mo woppuno o nangte makko ko ɗum addi ngeloɓe mbawareede de mbiyanno wino ni o wi o layyanimama ɓe ngeloɓe ba walla o wi o boranimama ɓe ngeloɓe ba kawɗe ngeloɓe hirsetaki omo sifo kadi ɓuure tew ngeloɓe ba o wi ñande hen bomi ɗi ñalli weddodirde tew ngeloɓe ba o wi ɓellere ngeloba ba wayi kono cilmi wudere ranere tawa ko cilmi karlani guri daneje gadanteje ɓe nayaɓe men mottanno tawa ko gara ɓol
mbaɗi ɗum ɓe kaljini e ɓene fof woni fof diwi waɗɗima e ngeloba muɗum goto o jeenoto mbiyanoɗo woppi o o nangi hirke makko o sinde e hirke muɗum nde woni fof waddino o diwi o waɗe e ngeloba on caggal nde on yennimo noon caggal nde on aybinimo mi wonde jalla bone ma an Ibrawul Gaye hay goto meeɗa yiidema so wona aɗa waɗɗi e ngeloba walla aɗa waɗde e pucci ndeysan hannde ma yimɓe fof jii aɗa hoota wuuro aɗa rondi hirke ma aɗa fiya e teppere ma ndeysan hannde kam tamaji nden on yennimo o waɗi ko kanko ne on heɓɓini kadi ne wullino ne woyto e ma ɗum woni tagguɗo o gada malal habida binama an hadarta bairi yamra ala qaysi fansi kanko ɓiɗɗo debbo o wi Imrawul Qays hirke ma yuwi ngelobam a teddini ngelobam an baɗɗiɗo e ngelobam ngelobam yahanno yaadu fewnu ko a watti on jeɗum Imrawul Qays tinno jippon tello e ngelobam Mamoudou giɗaɗo omo jaabo ɓiɗɗo debbo ma woni ko jennolo jaabimo walla o jaabi ko sottinde ɓiɗɗo debbo o bagalaja silay ko Imrawul Qays faqultu laha siri wa arqi simamahu wala tub'idini min janaki almu'allili ومثلك حب الآخر ترك ومرجعا فألهيت وأنزل تمائم ومحولي إذا ما بكى من خلفي انصرفت له بسك وسك عندنا لم يحولي Samba bi keɗoɗa ɗo noon beele oɗone ko goppaɗo walla o woppako keɗoɗen caggal nde o yenni Imru o wima jippo e ngeloba makko holko Imrawul Qays jaabimo kanko ɓiɗɗo debbo o qultu laha o wi mbimomi siri ya or yurtin zimama o guinol ngeloba ba ولا تبعديني من جناح المعلل ɗumne hoto woɗɗinam bangeji maɗa towɗi e ɓandu maɗi holko deftere nde wi ko towi e ɓandu debbo o wi ko wayno dote en ƴolɗe en kanko Imru o wi pour sahaba o mema hen kanko reso gorgol makko ne ɗum hawli omo jokka yennore noon hol sababu mo wiya noon ɓiɗɗo debbo kanko Imrawul Qays omo yennira ɓiɗɗo debbo o giƴiraɓe muɗum walla ɓe hecci walla heccigo ɗum o wi yanane min mo jewtitta o min Imrawul Qays heewi hono ma walla heewi yeruma tawa ko debbo reedu walla heewi hono ma tawa ko muyninowo o wi mi jola e muɗum
tawi hono ma o ko muyninowo tawa ko joni joni tigguyel ngel jibina ina waɗana talkon o wi fa alhaytuha an zi tama'in o wi mi yejjitina ɗum joom talkon muɗum haqqille mum fof hetta e ammini mawɗo kays ha yejjita sikku ɗum o wi hono ma kay tawa ko muyninowo ɓiɗɗo jaaɗo ha dañi hitande o ɗum woni o muswiɗi o firoji seeren ɓe mbiyata ko kitolinɗo ɗum noon enen mbiɗen ko dañde hitande o wi iwama baka en faami kanko Ibro kam o waɗi ɓiɗɗo o ko ɓiɗɗo goɗɗo o wi so ɓiɗɗo o woyi e caggal debbo o wi debbo o firla ɗum hen banggue ɗum woni bi siqqin an sarafata lahu bi siqqin wo siqqune andana lam yahawili o wi banggue keddiɗo o woni koye service Imru en on kay waylitta ɗo mbiɗen Alhaji Samba Sy en ƴetti konngol e nder Pulaar biyetegol puniɗo ajjota puniɗo ajjaki waɗat mo muynani kono kanko Imru ɗo wi so lelodima e joom ɓinguel so ɓinguel woyi hennete ko hen banggue keddiɗo woni koye service on waylitta ثيابي من ثيابك فاغسلي
ko kanko Imra'ul Qais gonnan en mbino nane Alhaji Samba Sy ene wayno nokku biyeteɗo nokku Ba Bocar Basirou en ceerno danejo takkiɗe e wuuro kanko Imru omo sifo holi ɗo hewno gantinanede ko gantinana ko wasa latade e hol battane gantinɗo hakkude mabɓe o wi heewi ñalawmaji makko ɗi o heɓɗa e tule ceen heewi ñalawmaji makko kanko Imra'ul Qais ɗi o wadda e calli daneji heewi ko o wonana gondoje ñamtade omo holla en kanko Imra'ul Qais nanama ko jiɗaɗo kono yen gandu kankone kay omo yiɗa eɗen kino ko jaabinoɗo oɗo ɓiɗɗo debbo caggal nde satti hakkude maɓɓe nde gantinanimo gantuji tiɗɗi omo yiɗi henjude ɗum woni a faaɗima mahalan bada hada tadalludi o wimo Fadima jam jam yoga ko kalɗa ko fof ko kelene fa in kunti qad asmati sarmi fa ajmuli o wi so tawi tan pelliɗɗa ko taƴade mi ngarɗino walla mbiyen yonnu taƴagol ma wa imruwi wa in tabgarasaki minni khalifatan fasuli siyabi min siyabiki tadkhuli أغرك مني أنه بقضات لي وأنك مهما تامر القلب يفعلي وما غرفت عيناك إلا لتغربي بسهم يقضي عسار بلدك مبتدي nde wimo yogal kalata ko fof ko kecce an Fadima tawi pelliɗɗa ko taƴaɗimi tan moƴƴin taƴagol ma woni no jennol o rutti omo masa wa in takuɗat sa'atki minni khaliqata o so tawi kadi musma ɗo am ɗo ko jikkam ko ɗum tan mettuma yam